A wannan taro ne da ya hada da ministoci da in modde kautunde e minista en idan ta windere bananta sigordo malla bankiru windere idan tal WHO e dangote foundation ima dente dudde ballitoje oje wattugo gite dow nyamnugo yarnugo ganyike bibbe men hebi nyamdu lamdu den kewndu kanju wadi min gadi de mobde didabre derde e hitande dem ballo ardido lesdi Nigeria hanko ardi mobde den omani dente dokkoje wallinde o nodditiri de bezza tidal o meti dow jabrude de in hoshi gam fesingo nyamdu nyawtorli malla asbitiji ilekke malla magani dubdum don dum wadata ko wi a gwamnati tamba gannon min nodda dente dokkoje wallinde musamman bananta dental dangote foundation ima dente lesde yasi e besta wallitaki dangote foundation da kuma na kasashen turai irin su Bill and Melinda Gates Foundation duk aka yaba musu aka kare kira gare su kuma su kare taimakawa.